Syekhina waktu dua Cina wa mumintina Abil Abbasi Tajid Arifina Mumintil Awliyani على تجار وأجني وخلفائه ومقدميه وتلامذته رضوان الله عليهم أجمعين. أيها الحضور الكرام المحتفلين بولادة الرسول صلى الله عليه وسلم، أهنيئا لنا نحن المسلمون ونحن التجانيون احتفالنا بمولد النبي ورسولنا، المولد الذي احتفل فيه الملائكة قبل الإنس وقبل الجن. نسأل الله تعالى أن يبارك لنا ببركة الله عليه وسلم. فتبارك الله سو dum benni jamini julbe fof en juurima dendangal ko tawtorako jamini gallaw fof mawɓe galle ɓe ha e jinnaɓeɓe ha e ceerno Sayidou en dudal ngal e dendangal ko tawtora mawlido o fof e goto en goppani inchallah. Wa amma haalde e sira annabi sallallahu alayhi wa sallam no ganden ni tan mi heewi to neɗɗo waawi heen jumpude, ene heewi heen maaje ɗe fawde lumbaade. Ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to ɗemɗe men enen haalooɓe ɓe eɗo noppi men enen heɗotooɓe e ɓerɗe men enen yiɗooɓe ɓe e hakkillaaji men enen faamooɓe ɓe. Tabarakallahu, mi annda to lumbortoɗen joni saide be no tan bismillah joni kam tirre na ko du ba tokol ah ramu nyaw rek wo so ko Allah Allah rokkimo ko min mbiyatno joni waɗanimo dendagal ko ɓuri moƴƴude fof gila to tago ha eɗo dokke ha eɗo nelal ha eɗo mbaadi sallallahu alayhi wa sallam suɓiimo nelimo e leñol ngol o ɓuri yiɗde kono leñol ɓurgol lohde nelana champion ɓurɗo tiide mbele leñol ngol wawa dañde. Allah neɗi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to weetee makkata to weetee bakkata to weetee ummul quran. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni ɗoon e duuɓi mum capan nayi walla capan tati e jeenayi e lebbi jeegom. Omo woni ɗoon omo nodda fewde Allah subhanahu wa ta'ala yimɓe seeɗa jaɓimo fodde courage nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam chaleur mo jogi e fodde muñal mo nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jogi e fodde tabitalgal Allah rokkimo nde wonde mo Allah tabitinani wawa yimɓe e goonga. Neɗɗo saha sikkat ko kanko welate o yiɗa huunde ha ɓooya o wele o woppa neɗɗo ko Allah welate walluma tabita e goonga. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wiimo wa lawla an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la adhannaka di'fal hayati wa di'fal mamat thumma la tajidu laka alayna nasira. Allah tabitinimo o wone goonga omo yaha e laawol ngol o ala ɗoftoowo walla kala ɗoftoowo mo taw kanko seɓoroma kala ɗoftoowo kanko ɓuruma kala ɗoftoowo mo koye makko moltiɗa kala ɗoftoowo mo koye makko ñaakoriɗa. Jahoowo jiɗɗo walleede jiɗɗo ɗofteede so woni yahooɓe ɓe fof koye ma ɗamini koye ma pawi ko an ɓe cuusnorto kanu idahmarra basum yattakuna bihi
dum woni lambu no be caggal ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam annabi wodir non annabi wodir non e den chede o chon e den chedele tuggudu ko chapat nay yennede jalkitede wiyede ko peno wiyede ko pilejo wiyede ko kaagaado wiyede ko wage on munya dum don toptu Allah ene wa fam tan nyedo fo su ene yowa ina ka fayna ka mustahzi muntan muntan fasbir kama sabra ulul azmi min ar-rusul ha annabi sallallahu alayhi wa sallam yetti e chaadele e tampere to hakkile waawa miijaade to yidere waawa yide to miijo waawa heptude kanko fo e munje nalaaro Allah sallallahu alayhi wa sallam yidi yaltude immo Mekka kewa Madina